Naam. No ga damingin emilion. Naam. Sakar no ga di emilion kassan. Naam. No ga soteri kai de emilion. Naam. Pri ondo hande kalumo do ko don hatti ka de emilion. Naam. Ara i dammi on yalti kali ado moja. On jara. Oh, on jara mate. Do e jam. Na alato. Alhamdulillah. Ko honno market do? Min ko Mamadou Fall ko baba fetre be noddirta. Naam. Men ari ko lumo kaliado equipe hôpital hewdi ko lumo kaliado humpitagal ko honno do andi juldere donki vandi do. Naam. Nden juldere non den andi ko hatti jonde layya. Onon non ni fami ko jula dammi. Naam. Yewte men ko honno dammi din sibori ko daral kaliado. Dammirin do. Naam. Dammirin do ko karol daral do di yalti moja ko non sodede kadi moja. Naam. No ga dammingin emilion. Naam. Sakar no gaadi emilion kassan. Naam. No ga soteri kai de emilion. Naam. Pri ondo hande kalumo do ko don hatti ka de emilion. Naam. Aray dammi on yalti kaliado moja. Aray ko dum joni be neneji din kai no gaade be nene no sodede emilion 500 no sodede emilion 600 don be neneji kai ko don hatti. Bon. Non e yewte men e hitande e fejjunde e hikka on woni sendindiri di duubi do di rowani e hikka parce que rowani kadi hari dammi din woni moyen buri hikka on wadi dum no hikka ko moyen on hikka ko wadi si dammi on satti. Naam. Jon non ko buudi woni wale majji do itike seda ko no wadi si pri on dammi din satti hikka. Naam. Awalla yoto ben kay duudi buri hikka udi rowani buri hikka. Naam. Kudu war silla yaaji din kay satti hikka. Naam. Aray kudu non. Yo non ko fiyon dun e ko say lumo e juldere hewti o e dammi di satta piri ko men lagine do. Ah ko addi dun non. Yo nandi en lagine do wowti sodugol mara. Naam. Si tawoni jo non awa sodo ben kay bunji o sodi fota waka donki fa fala ben ko do burata duudude. Si tayna donki haray ko sodo fi sadaka tuma fi denna botum. Tayna do haray fi la yawno no si tayna ka donki do sore take. Haray ko dum hatta. Wadi si dammi no satu. Ndiri marché dammi ding e marché beyi ding. Parce que do andi beyi ding kadi fa no say do beyi ding dura ta marché de ko dammi ding. Ko wadi sabu dammi tia dammi ding no tia kay do marché de buri beyi ding. Ka permier laya ko tia kay do ni permier fi laya. Ko sewi do ya ka bali ne ni rawi. Naam. Sewi ka bali ne ni rawi. Naam. Ya ka sikuliri. Siwi ka si kuliri yahana ka bei ne nevi. Naam. Siwi ka bei ne nevi. Yahana ka nagge. Siwi ka nagge yahana ka ngeloba. Joni no sem fami ara nini dam bei anno damingi no satti buri beingi. Naam. Bali ono satti buri beini fe ondo. Kon ko dunno wadi ko ba ko bali woni premier laya. Naam. Ko dun wadi sino satti. Ara non ko honde satte de jondo hebude ono wonbe jokkube de golle do ko daral diga. Satte ndeji konno hebde kadara diga ko men hebde satte ndemu kene go men adda e dambi de men wafo men hettira kara han. Naam. Bon goddo ngodon kadi goddi soode harano nawni. Naam. Goddi kadi soode hara ya yawle wo be yawata artirde ko don den satte men mari kadara ga. Naam. Eh ay andi njule agal be nyawla wo be nyawle siku onon e lamgum ala lurude fi koko de golle de jokkudon do e men fi durwa ko men wiide ko men yobude dambe non sa yetre wala hakkunde amen hara yo jarama ko equipe hôpital on hewtino do hôpital no fewdor don ko naam mentina do ko honto wonden do kono do wiete do ko marché kalia naam dun ko e honto jeya dun ko e préfecture Farana. Naam. Sous préfecture Marela. Hare on jaram. Ko marla lami kaliado. Hare on jaram. Kon joni wassalam. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Don e jam. Wa meden e jam. Alhamdulillah. Kon no market do? Ko metra Ahmadou Sou. Naam, hande ara iden ko lumo kaliya. Yewte men ko honnun addi on ga. Rabbugol sakare fi inde bobo min mi ari hande. Yo non ko honno tawru don fi sakari on ko fi dammi din ko daral ga nan tawi dammi din ga daral ga fayde hande kala ardo ga be mejoto ko fi laye wari. Naam. Tigi on hoya dey. Naam. Molandi da o hay ko sadaka marta baytum ben ne ko donki on fendi fewno do. Naam. Kambe ko fi laye on tum be consider yimbe be. Naam.
ko dum wadi ka yarda me landida o harana satti ken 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 nam jono ese haray on wawi hebude ko aran don ko fim a mi jindi fayda do ko yata on leer didi ni e feccere mi jindi ha ko mawbe gon do ko falama la wonande sabu do fi dargol sin heba wondi tay non fayda mi gomdi ni ar heba tigi tigi seni ke do hollam be da bayina nokko mi yahumi dar sen non hawrani da kon non adu dun don har leer didi ni do jinde ga kon mi ron ka me mi warno satti hari non do wowti la yagol kam fudda ki taw men fudda ki la yagol gol de bana yonti ko fen yon non piriji din no yirdon ni hikka e rowani ko fecci ko honno sendidiri piriji din hikka e rowani fayda dun serta ba rowani kadi fayda ko ni fo mo wayirno rowani nam a kon no mardon ko wi on lamugum e sabuna ndi satendeji ko wonduden ni ko mar ko men torto lamu nam bay ko kambe jogi jamaa nam ara isi boni sabu allah hoyna ni jamaa on seeda ara hibe weltana ba ko kambe allah jonni dole de nam men te inde monde min ko amadou sow minnete wonne do ko honto do ko kaliya dun ko e honto jeya dun ko sous préfecture malela e der préfecture faral ara on jara ndara ho assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullah alhamdulillah noy bi alhamdulillah hande yiden ko daral kaliya yewte men taw ko honno makete do min ko umaru bari marala mi wedde nam nam okay yewte men ko honno darangal sifori hande lumo julde donki fandi do darangal no min mi yirino hande ka lumo do nam na ina wodi toggu duuda e mudu nam alay ko buri kon nini ni naydi yehi modja modja naati do kay ga daral do modja kono toggu ngun no manki modja parge mbudi di ki ala yaltu naydi ko naati me do ko fula no dud alay so do be ardo no fesden duit do duit alay ga daral amen do nini ko dum fewndi ko daral kaliya so wi toggu duuda ko honto woni toggu ngun duudira ko no woni on ala hebirde ko men wodi ko be woni so de ko naydi be arabe holla men ta men di men wadi ko fereji ni waata yaltu nam haray ko todo be gaburure kambe piri mabbe on ala mankudo o piri ko sodo ton ko satti ko be sodo ton ko fulata no duudani men men nam haray kambe ko be termi en golumo do be ari aro kadi ko sifa dum don kambe be miijo kanyu piri on ko yeso ton yaa okay yo no ko lumo juldere ni e ko lumo juldere nde hikka e nde rowani feccunde ko honno wayirana affaire naydi hikka e rowani tigi tigi on hikka naydi no buldu no biirino nam naydi non di lannata ga dal do kadi han kono e cogungum e cogungu rowani e hikka na gotu e piri nagge hikka piri ala hikka be cogu rowani ungu nagge no mari mbudu hikka nagge marambudu par ge ade do ngal ma hara holi da holi ndido ko ngal ma jeddo beto ma do 6 million sen tam ma 7 million hara ayda mi jono 8 million ma 9 million jono e wi mon ko honnu wadi dum ko honnu wadi sabu dum ko wadi dum ko leede den fo wonno wadi panique pi honnu sara lion hi be jettude be adda ko menga wono jettede lagine ga nabbe sarlo si woni ben ton no jetti addiga hare ko murandu yilondir nam sansi joni dai iwayno di wano wure kaba janjan di yara mamu di ardiga no wudo ha foran ara ko daral do hare no iwde saralo no wudo ha ko endu ara no wudo bindi adde kaliya andi ko dun wadi affaire on joni ko yahayno di leeto no ardu do joni fo won tri konagir ko dum fayda be jibbi golle na wonde ko mankude golle de leendi kono sinaydin duudi ara golle de wata matu ara ko do wonde population ko du weltabe ko sinaydin duudi be hebano be soodira kono mojja na faala do yeyude fi yo hebu ko huwa sinanun kanko yalne ko bakko haro hebata entere fi yo no zayal no jo nay ma buy te golle ngu wata ko seeda mo ara na faala ko newda yaltinda kana gon ara ko ndu wi don e lamungu walito a lamungu melen tori lamungu lagi ne wo saral yon wo be geram me murad di yida hoti rayno be sarlo hoti ra sarlo ko mo janno men ko baawo do hari be yaara e saralon men men ardaga ko dun do wonda no men nafa be iten kaliya na ba saral yo do jime fo men nyalli do ara golle den golla ko be yarto ko wela ta lendi men de ina bonde ko umar bari marela ara on jaram ara assalamu alaikum on jara bade jeyjan alhamdulillah medeja on makete do dun ko jallo mamadou sire nam simi fami ko iwobe ko nakira rasoud to gol nay ko interieur c'est à dire ko der pey ga na ba ko nakir no woner yewte men ko hono lumo go fewndori fewndo say do bon alhamdulillah donc menen ko nakire men woni yude men ara ka lumo do fi da bugo larseke
mais alhamdulillah depuis mi ari bimbe bi do naydi no wodi prix ji din kadi alhamdulillah non prix raisonnable prix ji no hakindi par rapport no jama on sikir nono parce que jama on sikuno si arama bayara ko juldere fokitare nara prix ji din no satti modda mais alhamdulillah prix ji din satta nokure ka inete mare lado donc mede weltani responsable be ben do mede weltani éleveur be mede weltani ne ben sabonu sabu ko men fala ko sanga men ari wome heba ko men fala ok joni bu ina wulitaade wiya sabu diya peyiji no addude no addude ga nayi dum bonni marché c'est à dire bonni cioguli dinga ono ko dum marro ko wiyon edu no mimmi mara ko mi wiya edun non sina alhamdulillah bonna cioguludi ko jama woni yawde embere arsike ko bon hebude ko donc sinadu sanga fewndi do sanga fewndi do ya andu ko non arsike on non sa ya allah hoddir ya hendo donc prix ji ko prix raisonnable dindo prix ji min kan pour moi mi wata wiide dido no satti ko prix raisonnable yo non donc rebe on hewtay ko lumo kaliado rowani e hikka ko honno wairani on e fi ko cogel e fi ko dudugol nay no ka par rapport sodu gongol naydi non donc la wa wiude hikka di hoyi buri rowan hikka naydi no hoyi buri rowan nam ko dudu gongol no hebu gongo pa dudu gongol kadi naydi no dudi naydi no dudi hikka kadi buri rowan nam ok ko honno mardon ko waajo don e gorebe mo wonbe jokkube de golle fo non min ko mi mari yewtugol dimobe an jokkube dido golleji ko adi adi ko lan wakkili éleveur be yobe wakkilo new gongol modda sabu honno sabu naydi no hebude jawdi janiri ko tawata kadi hara wonda e difficulté parce que fi honno ka men do difficulté new gongol fejjita naydi ka ka burure di walata ko tondi nyamata ko tondi yarata donc uno difficulté dura ok 21 de monde min ko Diallo Mamadou Siré wonbe honto wondo Conakry honno ratoma ka batari pes eh do ko honto wonden do ko kalia dun ko honto jeya dun ko ko dun ko sous préfecture Marela préfecture Farana ware on jaram ok merci le compétal bon sens.